لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. E darsu meɗen feƴƴuɗo on, en jantino yoga e ñaawooje jilluɗe. Darsu on o fuɗɗori en ka sakkagol jawdi ndin, nde tawde ɗum ko sattuɗum e wonki. Allah hikkindiri ɗum ɗon e ko satti kadi e wonki, ko ɗum woni jihaadi ndin. E hino golle ɗen na goote, kono ɗiɗi ɗi non hiɗi satti e wonki. E Allah subhanahu wa taala on non o hombirani en nden yewtere ɗon rerɗingol ɗin ɗon piiji ɗiɗi. Aya mo sakkiton ɗen on, "إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا أولئك يرجون رحمة الله." O yowindiri e ɗen golle ɗon yurmeende makko nden e hafranal makko ngal, yafanagol o ti bakkat. Piiji huccondirɗi, woɗɗondirɗi, si fii majji hino wooleede, kono fayde ko huunde wootere. Sabu jihaadi ñiiɓataa, jawdi ittaaka. Ko ɗum ɓay fii jihaadi ndin no arde wooleede, fii jawdi ndin attoraa taw ɗon ndaɗɗudi, sabu jihaadi fokkititaake fii jawdi, on hara jawdi alaa. Ko ɓe taw jawdi mawɓe haa ɗuuɗa, na hay seeɗa kadi haa ɗuuɗa, si fii jihaadi woolee, ɓa ko yaare woolete, ɓore woolete, e piiji buy ko yowondiri e muɗum. Allah hiɓɓindiri ɗum ɗon fof non ɗo, ka o wi'i ɗo, "هاجروا وجاهدوا", ɗo ko jihad bin nafs e jihad bil mal, fof no lombi nder ton. E haray ñaawooje ɗen haa hinno jokkondirde. Allah subhanahu wa taala on hino yewtude en ɗo e landal ngal sahaabaaɓe landino e jaababuye ko ari kon e muɗum. Ɗulle ko honɗum? Ko fii beere nden, kañum ma e karte ɗen. Mi anndaa si tawii no woodi kalima goo no ɗum woodirtee ka Pulaar meɗen hara wonaa karte. Si tawii no woodi annduɓe ɓe walla en. No gasa noon ronka woodeede tawde ɗum anndanooka ka meɗen. Ko hasi kon huunde nde yimɓe alaa, hara wonaa aslu e maɓɓe, hara ɓe alanaa ɗum ɗon innde. Ko ɗum si en alanaa téléphone innde, en alanaa ordinateur innde, na aslu men. Kono alaa kulli haal, si wi'iraama noon kadi haray no faamoo. Haray ɗum ɗo beere e karte ko nantata e muɗum façon pariyugol ngol fof, Arabo ɓe yiɗunoo. Moƴƴa noon, ɓe yuɓɓani gimɗi buy tentinii beere nden. Hiɓe mari gimɗi ɗuuɗuɗi fii nde beere e fii sonnaaɓe ɓen. Ko piiji ɗiɗi ɗi Arabuujo yiɗi, yiɗunoo moƴƴa noon ado Lislaam. Ɓe waɗayno hirdeeji, ɓe waɗa samakalaaji, fijundaaruuji, ko beere nden fuɗɗortee, ko kayre sertetee e hoore mum. E ko huunde nde ɓe woowunoo moƴƴa. Jooni noon, Islaam on ari, iman on ari ka ɓerɗe. Kala ko tawi ko jikku maɓɓe ɗum ka jaahiliya ado Lislaam, ɓe lanndoto fii muɗum. Yarli Islaam on no jaɓi, ka Islaam on jaɓa. En feƴƴi e ñaawooje buy ɗo ɗe ɓe lanndotonoo, goɗɗe ɗen ɓe accita gollitirgol huunde nden, hara Islaam on no jaɓi nde. E hay ka golleeji hajju, wano njulagol ngol ka hajju. "Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Ko huunde nde ɓe yiɗunoo, nde ɓe waɗaynoo. Haray noon ko ɗum wayi ɗo kadi, ɓe lanndii fii nde beere ɗo, ɗum ɗo no tawano e piiji ɗi ɓe lanndii. Allah wi'i, kanko seniiɗo toowuɗo on, "Yas'alunaka", hiɓe lanndo ma, "anil khamri", fii beere nden, "wal maysiri", e karte ɗen. Al khamr, ka haala arabu, ko huwa ma khamara al aqlu, ma khamara al aqla, ay ma ghattahu wa satarahu, ko ko suddata, ko buuma. Kala ko suddi hakkille ɗen, ɗum ko beere wiyetee. Woni ko ko yaretee, woni ko ko ƴakketee, woni ko ko foofetee, woni ko ko wujetee, no gerdetee wo. Ko beere e ko woni e ñaawoore beere. Hay no khamru on, ko nde wi'iraa ɗum, ko sabu kayre nde sudday hakkille neɗɗo on. Nde buuma ɗe, neɗɗo on o perda hakkille ɗen fow, haa tuma beere nden accitoy mo wo. Ko ɗum joli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ka ɓe maaki, "Khammirul ina'a", yani, ombe miranji ɗin, ka jemma, Nulaaɗo yamiri miranji ɗin ombe. "Khammirul ina'a wa awki'u al asqiya." Miranji waɗirɗi ndiyan e ñaametee, ɓe maaki ombe. Ay ɓe ni khammiru, buume, sudde, ombe. Ko ɗon kadi kalima on itta, "Wal yadribna bi khumurihinna", jam'u khimar. Li anna al khimara tukhammiru aw tughatti ra'sa al mar'a. Ko ɗon tiggaare nden itta nde wi'a khimar, buumorɗum, ma buumoojum. Sabu sonnaajo on si waɗi ɗum ka hoore, nden o buuma nde. Nde tawnoo noon beere nden ko noon sifori, nde wirnay hakkille neɗɗo on, nde sudda ɗe, nde buuma ɗe, nde wi'iraa ni khamr, huunde wirnaynde. Allah wi'i hiɓe lanndo ma fii beere nden, kañum e ɗe karte. O karte ɗo, Arabɓe ɓen kañum ko cawi, cabbi, le'koy golliraynoo. Ɓe marno nooneeji mum buy, e ko ɓe gollitirta ɗum, façon pariiji buy, ɓe itta mbuuɗi ɓe pariya, mo sawru muɗum ndun yalti wo, o mooɓa mbuuɗi ɗin. Ɗum ɓe ƴettira miskinaaɓe, ɓe okkitira alyatimaaɓe, ɓe ñaama. Arabu no yiɗno dokkal haa, ko aada maɓɓe ɗum kadi men. E Allah wi'i, "Qul", wi'u, "fihima", hino e majji kanji ɗiɗi, beere nden, kañum e karte ɗen, "ismun kabirun", bakkatu mawɗo. Jumhur on, jumhurul qurra, ɓe janngi mo ni kabirun, mawɗo, njano. Hamza wal Kisa'i, ɓe janngi mo kathirun, "Qul fihima ismun kathirun." Hino e majji kanji ɗiɗi, bakkatu ɗuuɗuɗo. Aya on, o ardi qira'a ɗiɗi, qira'aji ɗi non ka be e maana. Oɗa holli bakkat on himo mawni. Oɗa holli bakkat on himo ɗuuɗi. Naam, ko non woni. Ɗiɗi ɗi non hiɗi ton. Sabu nde beere, Allah no huɗi e mayre yimɓe 10. Wano joli non e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki Allah no huɗi sooduɗo beere nden. No huɗi yeeyuɗo nde on. No huɗi soodanaaɗo nde on. No huɗi moƴƴinɗo nde on. E moƴƴinanaaɗo nde on. E rondiiɗo nde on naɓi. E addanaaɗo nde on. E mi yejjitiiɓe ya, kono fof muɗum ɗo, ko e nder kamɓe huwwondirɓe ɓen, ñaamuɗo coggu mayre, e yaruɗo nde, ɓe 10, Allah no huɗi e beere nde, wano joliri non e konngol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɗum ɗo on holli bakkatu ko nder ton kon hino njanɗi, hino ɗuuɗi. Haray non, o aya ɗo, ko jeyaaɗo e aayeeje attiiɗe tippagol no yewta fii beere. Allah wi, "Wa manafi'u linnasi", hino e majji kanji ɗiɗi beere nden, kañum e karte ɗen, pariiji ɗin, no e majji kanji ɗiɗi kadi nafooreeji wonande yimɓe ɓen. Bakkatu njano no ton, bakkatu ɗuuɗuɗo no ton, nafooreeji kadi no ton. Nafooreeji ɗin, koko jawdi ko heɓoto e mum kon. Mo yeeyi, heɓi jawdi ndin, ma mo rondike naɓi, heɓi jawdi ndin, e ma ko wi'a kon ɓandu ndun hino mari nafoore seeɗa e beere nden, woɓɓe no woli fii muɗum, Hay fii lorra kadi, hino e muɗum ko ɓanndu ndun heɓata e beere nden, wano anndirɗen non. Ala kulli haal, Allah holli nafoore hino e muɗum. Pariiji ɗi ngari ko ɗon, mo sawru muɗum ndun yalti, mo kartal muɗum foolingal, haray o heɓi jawdi ndin, ɗum ko nafoore non. Goɗɗo heɓiray ɗo, goɗɗo heɓira to, ma goɗɗo heɓa hannde, janngo oɗa heɓa, nafoore no heɓaade. Kono wonɓe perdude ɓen e nder muɗum, ko kañum ɓuri ɗuuɗude. Ka beere kadi, lorraaji ko woni ton kon, e hoore nafa woodude ton, lorra on ko kañum ɓuri ɗuuɗude. Islam on non, huunde kala huunde, si woni lorra kan ɗuuɗi ɓuri moƴƴere nden, nden ɗon huunde Islam on haɗay nde. Sabu Islam on ko ardi, ko ɗuɗɗingol nafooreeji ɗin, ɗuyta lorraaji ɗin, si ɗi waawaali iwde few. Si tawi lorraaji ɗi waawaali iwde fof, ko ɗi ɗuyte embere no newori wo, ma ɗum ko ittugol ɗi few, ɓeyda moƴƴereeji ɗin, ɗuɗɗina ɗi, mawnina ɗi. Ko aaya ɗo woni ɗimmo on e tippagol fii beere nden. Aaya atti ɗon, ko aaya ka Allah janti ɗon ka Suratu Nahl. "Wa min thamarati nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan." Allah wi hino e dinɗe tamaro on, kañum e raisin on, ko ɗon inab. Hiɗon jogito e muɗum, ani himo arsiki on e ɗum, ñaamete mo hiɗon jogito e muɗum, e sulir ɗum, siwrir ɗum, kañum e ñaamete moƴƴo. Tamaro ko ñaamete moƴƴo, raisin ko ñaamete moƴƴo. Ɗum non kan no moƴƴinire beere. Allah wi hiɗon jogito e muɗum beere, ɗon jogito e muɗum arsike moƴƴo. Ɗum ɗon hollayno jama on wondema, yowti gollitiri ɗum ɗo ka moƴƴiri ɗon, ka boni ɗon, o acca ɗon. Islam ko bitta darruji waɗirta tashri'at ji mun ɗin. Lawɗingol shari'aji ɗin ko bitta darruji. On nene Aisha fillori non. O wi si Alqur'ana fof no tippagol tun, tongi beere, tongi piji ɗin, ɓe wi'ayno menen men jokkata ka diina ɗo. Sabu Arabu no wowtuno beere, no wowi nde, no yiɗi nde, no weltora nde, no marani ndi jondeji hertinaɗi, eɓɓinanteɗi moƴƴa. Seeɗa seeɗa beere nden harminira. Ɓay o aaya ɗo tippike, Umar ibn o wi, "Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan." O wi, "Allah feññinan men e beere nden feeñande ma feññinande laaɓunde." Naam, moƴƴere no ton, kono bone on ko kañum ɓuri ɗuuɗude. On Allah wiiri non, "Wa ismuhuma", bakkatu majji on kanji ɗiɗi, "akbaru", ko kañum ɓuri mawnude, "min naf'ihima", e di nafoore ko woni nder ton kon. Ɗum ɗo si jantama e huunde, neɗɗo jon hakkil miijitotoɗo e ko hasi kon, nden huunde ɗon o wallina e nde. A wiyama moƴƴere nden kañum ɓuri fanɗe di bone on, ko bone on ɓuri ɗuuɗude, ɗum ɗon ko hollugol ma wallin ɗum ɗo. Kono hollirgol ma sappagol, na hollirgol ma toɗɗagol e yamirgol, bil ishara, wona bit tasrih. Ɓay o aaya ɗo tippike, ɓe wonir non hiɓe yarde beere nden, kamɓe julɓe ɓen tigi, hari ɗo o aaya ɗo harminaali. Ha aaya on ka Nisaa ari kon ɗon tataɓo on, "La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Woto on ɓatto julde nden, hara ko on suluɓe, fii yo on waawu anndude ko honno wonɗon e wowlude. Ɓay on aaya ɗon kadi ari, Umar ibn Khattab wi, "Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan." Waati jooni, sahaba ɓen, yaroowo beere wo, ko yo ndaaro hara waktu julgol ngol no woɗɗiti, si o yara ngol hewta hara nde acciti mo hakkille ɗen. Mo ndaari non ɗum taway no gasa ko ɓaawo geeƴe tun ɗum heƴata. Ma awa ɓaawo subaka ko eɗon e fana, ɗiɗo tun waktuuji ɗiɗi woni ko yaaji hakkunde mum haa luttuɗi ɗin fof eɓɓotaako. Ayi murandu no faaɗude tun seeɗa, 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 seeɗa. E nder ɗum buy kadi accitayno, buy accitayno e nder muɗum tawa tigi tigi on ɗo wata gasude jooni kisa yowti wallin ɗum ɗo, parce que ko bewti juula. Jooni non a wiyama o ta ɓado ka julde, hara hiɗa suli. On sayi non aaya on ka Maa'ida taƴuɗo on e harmini beere nden few ari. Ka Allah wi ɗon, "Innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakumul adawata wal baghda'a fil khamri wal maysir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Fa hal antum muntahun?" Ɓay aaya on tippike, o jannganama Umar. Umar wi, "Intahayna, intahayna." Ɓay Allah wi, "Yarli on haɗitoto, on accay." Umar wi, "Men acci, men acci, men acci." Ɓay on aaya ɗon tippike, beere ko jogano e nder Madina fof, looɗe mum yaltina, hibba haa saare nden fof loppi. Fof ɓe acciti. Kamɓe ko non ɓe siforno. Si woni Allah wi walline, ɓe wallinay. Si Si Allah wi ƴette, ɓe ƴettay. Lanndagol fii honɗum alaa, hay huunde goɗɗum ngo alaa ton. Hara Umar ibn Khattab e o qissa ɗo, e adday en e honɗum, wonde makko neɗɗo marnooɗo hakkil, moƴƴa, ɓenndunooɗo, mo Allah dogini goonga e ɗenngal mum. Aayeeje buy no ko Alqur'aana ɗo, ko kanko woni, ko sabu konngol makko woni ko ɗe ardi. No jeyaa e muɗum ɗe aayeeje ɗe jantiɗen ɗo. No jeyaa e muɗum ayatul hijab on ka surat An-Nur. "Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Ɓarno wi Nulaaɗo, ɓe sonnaaɓe ma, yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe bonɓe fof naata e hoore maɓɓe ka cuuɗi ɗo. Buumu ɓe, wirnu ɓe. Aya on ari. Wono kadi Usara Badr, daha ɓen nanngano ɓen ka hare Badr, heeferaaɓe nanngano ɓen 60. Ɓen Nulaaɗo lanndike ko honɗum waɗeten ɓe, diisi sahaaba ɓen radiyallahu anhum. Mo be yewti, Abubakar wi Nulaaɗo, e ittinen ɓe, ɓe sotto. Tawi waruɓe ko mu yimɓe men ni, ko musidal men ni. Kono ɓay woni diina kan waɗi ngayngu hakkunde men, ittinen ɓe, ɗen hatonjini kadi e jawdi, ɗen fuɗɗi ñinnugol dawla, ɗen hatonjini e jawdi, ittinen ɓe. Tawɗo e maɓɓe hino janngi, yo jannan en woɓɓe ɗo winndugol e janngugol, parce que ɗum kadi har ɗuuɗaano e maɓɓe. Kanko o yaari ɗon. Umar ibn Khattab wi Nulaaɗo, a jonnay lan aaden an on kaarijo ɗa, ɓiɗɗo bappa on mi wara mo. Jonna Ali, ɓiɗɗo bappa makko on ɗa, o wara mo. Jonna kaarijo, ɓiɗɗo kaaw makko on ɗa, o wara mo. Mo be jonna mo mun on lannen fii maɓɓe, hedditi ɓen to annda wona sama kala wonɗen e mum. Kono Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yurmende on no tiiɗuno haa ɓe suɓi ra'yu Abubakar on, ɓe gollitiri on ɗon. Aya Qur'an on ari, ƴetti ra'yu Umar on, "Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard." Annabaajo, ka o heɓa dahaaɓe, nanngaaɓe, jogaa, ittinee ma gollinee, accitee, haa o ɗuɗɗina hibbugol ƴiƴan kawre leydi, haa o wara, o wara, o wara, haa heeferaaɓe ayɓe Allah ɓen annda ko ko annabaajo noddi e mum kon ma kaafa kanka daande o tigi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓay ko ijtihad, ijtihad imam on, hakim on, si waɗi ijtihad, hay so hawraali e sawaba, haray mo mari njoddi Allah subhanahu wa ta'ala on yaafi, wano holli nun, "Lawla kitabu min Allahi sabaqa," haa ka ayaje ɗen hattoy ɗon. No woodi ko wonaa ɗe ayaje ɗo, ayaje telen waɗe jeɗɗi ma no gasa fawa seeɗa, ɗe tawata ko e ɗenngal Umar ibn Khattab, Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko dogini ɗe. Haray o tartib mo jantiɗen ɗo, ko ni beere nden harminira seeɗa, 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 haa nde harmi few. Haray noon beere nden, wonaa ko inna kon tun ɗum ɗo ko beere. No nde wi'a wo, beere nden no nde wi'a wo. Woni nde wi'a fowtinir ɗum hakkille, woni ɗo wi'a findinir ɗum hoore. No nde wi'a ton wo, na innde nden jokki. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Kullu muskirin khamr." Ɓe maaki kala ko sulinta, bonna hakkil, ɗum ko beere. Ƴakkaawo, muraawo, muytaawo, yaraawo, wujaawo, foofaawo, no gerduɗaa wo, si tawi sulinay, ɗum ko beere. Ɓe maaki, "Kullu khamrin haram." Kala beere hino harmi. Ay maaki, kala ko sulinta ko beere. Kala beere no harmi. Ɓe maaki e maako wo, kala ko buy muɗum harmini seeɗa on no sulini seeɗa muɗum no harmi. "Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram." Ko tawata hara sa ñaami buy mum a sulay, seeɗa mum on no harmi. Ko ɗon ni beere nden cintun gootun e 10 litres no fota, fof no harmi. Haray neɗɗo ko yo woɗɗito ɗi piiji ɗo, ko ummul khaba'ith. Sabu ko ɓanndu maaɗa, lorra ma ka haqqille ma, lorra ma ka jawdi ma, lorra ma ka diina ma, bonna hakkunde ma e Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi, "Wa yas'alunaka," hiɓe lanndo ma kadi, "Madha yunfiquna," ko honɗum ɓe sakkotoo, ko honɗum ɓe nafqata e jawdi maɓɓe ndin. O wi, "Qul," wi'u, "al afwa." Jumhur en ko ni janngiri kalima on bil fath. Al afwa ko heddi kon, ko ɓeyditi kon e haajuuji maɓɓe ɗin. Jawdi maaɗa ndin, ko ɓeyditi kon e haaju maaɗa on, har non na neɗɗo haɓɓitiiɗo tama e aduna o fof ka junngo mum, on ɗon heɓata ko hedditi. Bal o heɓata ko yoni. Kono si woni a itti haajuuji maaɗa ɗin e ɓeynguure maaɗa nden, ko hatonjini kon e fiyakuuji ma laabuddaaji ɗin, tawi woodi ko hedditi ɗon, Nulaaɗo maaki ɗon, aya no ardini, ƴettu non e ɗum ɗon okkitira. Ko ɗon al afu. Al afu huwa ma fadula, ma tabaqqa, wa ma zada ala al haja. Wa ma zada ala al haja. Aslu kalima on ko min al kathra, ɗuuɗugol. Allah wi, "Hatta afaw wa qalu," ko Suratul Araf. "Thumma baddalna makana sayyi'ati al hasanata hatta afaw," haa ɓe ɗuuɗi, hatta kathuru. Ko ɗum woni aslu kalima o. Jooni noon anndi ko honde sa wiyetee heddike, ko tuma ɗuuɗi. Ko ɗum haray, firogol kalima on ɗo alaa fof ko ɓeyditi kon, ko fawti kon e haaju maaɗa on, e jawdi ndin, ko ɗum ɗon ƴettata, okkitira, sakkoɗa, waɗa fi Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Amr al-Basri janngi kalima on, al-afwu ala al-ibtida'i wal khabar. Taban maana on sertata ko ka luga tun tawɗo no anndi qawaid luga ɗin wawata so'ude e on no sertande nden. Kono serta maana on ko gooto, ko fawi kon e haaju maaɗa on e jawdi ndin, ko ɗum ƴettata, okkitira, jonna goɗɗo goo kañum kadi mo alaa. Allah wi kadhalika ko wano ni, wano feŋŋiniri ni ɗe ñaawooje ɗo, gila fuɗɗiɗen jantagol ñaawooje ɗen ɗo, en jantike ɗo ñaawooje buy gila fuɗɗiɗen cortewol ngol. O wi wano feŋŋinirani on ni ɗe ñaawooje ɗo, haa nde ñaawoore sakkitiinde ɗo, fii o beere ɗo, e carte ɗo, e kañum e ko honɗum sakkete e jawdi ndin. Ko wano ni yubayyinu Allahu, Allah feŋŋiniranta, Allah feŋŋinirta lakum wonande on al ayati, aayeeje ɗen. Ko ni o laɓɓiniranta on ɗe, o feŋŋina ɗe haa laaɓa pos, hara jilɓana hay e gooto. Tawa kala suɓiiɗo peewal ngal, o feeway, o yaha e hoore laawol feewungol, hara no hentanii mo feŋ. Suɓiiɗo kadi majjere nden, o majjay, hara goonga kan jilɓanaa mo, kono ko sabu malkisal tun ko o jarribora, o suɓori majjere nden. Liyahlaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Allah wi, la'allakum, bela jo onon, tatafakkaruna, on miijitoto. Sabu ɗe aayeeje ko ardi, ko fii yo en janngu ɗum, faamen, miijitoɗen, wattanen yila e muɗum, taskoɗen. Allah wi, tatafakkaruna fi dunya, fii o aduna e fiyakuuji muɗum, e jaasere muɗum, e anngal hittugol muɗum, e tawde ko galle jarrabuyee, galle waɗee tun e accee, galle ɓitteendeeji, e galle satteendeeji, jarrabuyeeji tun aduna o fof, hay welo welooji ɗin ko jarrabuyee. Naafere satteendeeji ɗin. Fii yo miijito fii o aduna ɗo, yi'on ɗum ɗon e makko. Ƴetton e makko yeru ko waawata on feƴƴinde hewtoyon ka laakhara. Ko ɗum hikkiɗi ɗon, wal aakhira, kañum e laakhara on. Miijitoɗon fii aduna on, yi'on honno o sifori, honno o wayi. Miijitoɗon kadi fii laakhara on, yi'on hitteendi makko, yi'on teddungal ko woni ton, yi'on wonde makko galle njoddi, ka kuuɗe ɗen yoɓoyte njoddi muɗum nden ñande. Yi'on wondema ko imma neɗɗo on ko e neema o duumoyto, o heddoo, ma ɗum ko e lette ɗen o yahata, Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Ko fii yo miijito fii ɗii ɗoo piiji ɗiɗi, ƴetton ɗon laawol moƴƴangol on ngol, ko ɗum no ƴetta e aduna on, yeru ko waawata ma e feƴƴinde ɗo aduna o no ƴanngal. Goɗɗo arata hoore ƴanngal, o wi'a mahay ɗon suudu, ma o wi'a o waɗay ɗon goɗɗum. Ƴanngal ko yeru ka rewa tun feƴƴa hewtoya gaɗa to. Ko ni woni aduna on. Ko ƴanngal ko rewugol feƴƴa hewtoya laakhara. Ko neɗɗo on yo waɗu golle makko ɗen fof ko aduna ɗo. Fof yo waɗu fii laakhara. Hono Allah tindiniri en non, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Wi'u julde an nden e kirsalle an ɗen, bal ngurndan an ɗan e mayde an nden fof ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Neɗɗo julɗo ko ni haani, ko yaa heɗintin anniyeeji maaɗa ɗin, waɗa ɗoyngol maa ngol fii Allah, ɗa ɗaanaade, fii yaa fowti wonki kin e ɓanndu ndun, heɓa softeende immoɗaa, hara waaway waɗugol dewe maaɗa ɗen, a heɓay baraaji ko ɗaaniɗaa kon. Hiɗa ñaamude, fii yaa heɓu doole e ɓanndu maaɗa ndun, waawa daranagol ko Allah waɗɗin maa kon, a heɓay baraaji kon ko wonɗaa ñaamude. Hiɗa arde e sonnaajo maaɗa on, fii yaa reenu hoore maa e boneeji ɗin, reenaa mo kanko kadi e boneeji ɗin, mo bee mooɗon surro e oya, a heɓay baraaji e ko arɗaa e makko kon. Ko ni no Annabi sallam tindiniri en yo en wuurir, ta ngurndan maaɗa ɗan fow ko fii Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko tawi wonaa fii Allah, haray wallin a nafitorta. Naa ɗoo, wonaa janngo. Allah wi, "Wa yas'alunaka", hiɓe lanndo ma kadi, "anil yatama", fii ɓe alyatimaaɓe. En jantinoke ko non alyatimaajo, ko wonɗuɗo, ko neɗɗo, ɓiɗɗo, mo baaba muɗum feƴƴini ko atti o hellifeede. Ko on wiyete alyatimaajo. Si woni baaba makko feƴƴini, atti o hellifeede, yehi haa o hellifaama, haray yutmo on iwi e makko. Si woni le baaba makko ko feƴƴini ko ɓaawo o hellifeede, haray wonaa o alyatimaajo. Ko oɗa woni alyatimaajo on, mo baaba mum feƴƴini, ko atti wonde, ko atti o hellifeede. Si woni ko yumma makko feƴƴini, o wonta alyatimaajo. Woni ko atti o hellifeede, woni ko ɓaawo o hellifeede. Allah wi hiɓe lanndo ma kadi fii ɓee ɗoo. O aaya ɗoo, sabu tippagol mo, sahaaba ɓen, ɓay aaya on ari, e wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Taw ɓatto jawdi al yatima ɓen si wona no moƴƴiri. Rente jawdi ndin, wala taqrabu, taw ɓatto ndi sina no moƴƴiri. O wi aya go, "Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara." Ɓen ɓe no ñaama jawle al yatima ɓen e hoore tooñe, ɓen ko yiite woni ñaamude ka deedi muɗum. Ɓayde aya je ɗo ari, ɓe sahabaɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wonduno al yatimaɓe, woɓɓe maɓɓe ɓe ne ayno al yatimaɓe, hara kamɓe ɓen hiɓe jogi jawdi ko ɓerroni baba muɗum en, hiɓe dankodude e jawdi maɓɓe ndin. Ɓe hawti wurere, ɓe nokku gotum ɓe defanta ɓe fof ɓe ñaamida. Andi jawdi ndin no jillondirde. E nder ɗum, pellet goɗɗo hawre e oya, e ko oya. Si mi itti ɗo seeɗa, a itti seeɗa, en sodi ɗo ñaamete en ɓanni, wawata ko embere mbuɗi anin tun mi ñaami, o embere mbuɗi ma anin tun ñaamuɗa. Feere ala, goɗɗo men hawre e ko oya. Yahoya e haara miɗo ɓurma ko ñaami, maɗa ɓuri mi ko ñaami. Sabu ɗum ɗon, ɗi kambaji ɗaari, ɓe huli, ɓe landi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi Nulaaɗo ko honno men gerrata. On sa Allah subhanahu wa ta'ala on addi o aya ɗo. O wi, "Qul", wi'u, "islahul lahum", moƴƴinangol ɓe, "khairun", ko ɗum woni ko moƴƴi kon, ɗum ko moƴƴere non. Ndaare ɗo, Allah wi'i moƴƴinangol ɓe. O toɗɗaaki moƴƴinangol ɓe honɗum. Fii yo moftu dendanangal fiyakuji maɓɓe ɗin. Jannugol mo. Woni ko an janni mo, woni a kippuno jannire. Ne'ugol mo. Dankanagol mo jawdi makko ndin. Kippugol cellal makko. Dendanangal fiyakuji makko ɗin. Fuu no naati nder ɗo. Qul wi'u islahun lahum, moƴƴinangol ɓe, khairun, ko ɗum woni ko moƴƴi kon. Ko ɗum woni dankeɓe, ne'eɓe, bakeɓe, ɓanniteɓe e moɗon, yanganoɗon ɓe, yurminon ɓe. Wa in tukhalituhum, si woni on jillondiri e maɓɓe. Andi hari sahaba ɓen, sabu hulugol ɗe ayeje ɗa, ɓe sendindiri wure, e Allah timajo en wure e maɓɓe ɗen. O defante feere, o rottane feere, o ñaama, si heddi o marane. Yona ɗon ha o ñaama e fof, ma ha ɗum bona. Kono hande kadi ɓe ala jillindirde. Konko bonata ɗon kadi satti e maɓɓe. Ko ɗum fof waɗi ha ɓe ara ɓe lande Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah no wi ɓe, "Wa in tukhalituhum", si woni on jillondiri e maɓɓe, ka hoɗunde, ka ñaamete, ka jawdi on jillindiri, fa ikhwanukum, ko musidɓe moɗon. Wona ella yon jillondir. Na ella ya addu mo o hoɗa ka ma. Ma si an ala suudu, kanko baba makko no mari suudu, ko an woni mo newde yon hoɗu ka suudu baba makko, ka suudu makko joni ndo roni. Ma ya hawtindir jawdi mon ndin ne'a. Ma ya hawtindiran on ñaami ma defida. Yani dépense makko e dépense ma ɗon, hawtindiron ñaamo. Allah wi, si on waɗi ɗum, wona ella ko musidɓe mon, ko goɗɗo e mon hawrate kun oya, piyoy to sokoy, na ella ko ashiya'a, en tuhtafar. Bal Allah, no daginan ma, an wonɗo dankade aliyatimajo on ne'amo, si woni ko a faaɗiraɗo, no daginan ma ya ñaamo e jawdi makko ndin, yi embere haaju, embere haaju on, embere, loro on, embere, labudda on. Hono Allah holli noon Suratu Nisa, "Wa man kana ghaniyan falyasta'fif." Tawɗo no mari no alɗi, yo nefino e jawdi aliyatimajo, yo ñiddin ɗum taw memo. Tawɗo noon ko baaso, "Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf." Yo ñaamir no moƴƴiri, no hawriri, no hakkille jaɓiri, labudda on. Bi gaddi nadar, e khilaf karam ko ɓe yerli ko yo ñaamo o yoɓoya si o heɓi ka ko honno, aya on kan holla yoɓugol. Kono woɓɓe no addi ɗin konnguɗi toon. Allah wi, "Si woni on jillondire maɓɓe, haray na ella waɗɗon, ko musidɓe moɗon." Wallahu ya'lamu, Allah hino andi, al mufsida, bonnowo on. Wonɗo e fandade ñamugol jawdi maɓɓe ndin e hewre teware, wonɗo e fandade ugginagol tun e kum maɓɓe kun tun ñaama, kañum kun mun kun mara, wonɓe e bonnude ɓen, Allah no andi ɓen. O hato jina yo yete ɗum, himo andi mo be moɗon honnu woni waɗude. Minal muslih, himo sendindiri on e wonɗo e moƴƴinde on. Allah no andi wonɗo e bonnude on, no sendindiri on e wonɗo e moƴƴinde on. A yiyay ɗo, yimɓe no golla golle nanduɗe, hara oɗa ko wonɗo e moƴƴinde, oɗa ko wonɗo e bonnude. An hino jilɓane, kono Allah kañum ko allamul ghuyub. Hay hunde suuɗatako mo, hay hunde jilɓantamo, hay hunde o jiɓotako ko honno way, fof himo humpiti. O wi, "Walaw sha Allahu", si woni no Allah yiɗi, "la a'natakum", o ɓittinanayno on. Al anat hiya al mashaqqa, aw huwa al mashaqqa. O ɓittinanayno on, o sattinanayno on, o farlayno on, Ko e waɗu kun alyatimaajo on kun feere, waɗa kun maa kun feere. Gila e ndiyan haa e ñaamete, haa e jawdi ndin, woni ko dariindi, woni ko espèce, woni no woniri wo. Si Allah no yiɗino, ko ɗum o farlayno. Kono Allah naa non gerdi, Allah ko jon yurmeende, ko jon neweende, ko jon yaajeende. O waɗanaali en ɓittere hay huunde e diina kan. Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Ko ɗum waɗi, si o dagini, jillondire e maɓɓe, hawtindire ñaameteeji mooɗon, wonaa ella. Bal si woni ko a baaso, Allah no dagina ma, ya ƴettu e jawdi makko ndin, yeru ko huntira haaju maaɗa. O wi, "Inna Allaha", tabiti wondema Allah, "azizun", ko o tedduɗo, ko jon teddungal, ko jon doole, ko fooluɗo kala huunde, ko waawuɗo kala huunde. Kala ko woni kon, ko ley tamande makko nden, e ley doole makko ɗe, e ley kattane makko ɗe woni. Hakimun, ko o ñeeñuɗo, kumbe o waɗay ka haani waɗeede ɗon, e noone no haani wonirde non, e fewndo nde haani wonude nden. Ko ɗum woni ñeeñal. Ɓayri fii alyatima ɓen gasi, Allah no yewtude en ɗo kadi seeɗa e ñaawooje e sonna ɓen, dese ɗen, dewle ɗen. O fuɗɗori addugol taw sonnaajo on. Nde fii dewgal no woole, ko tuma taw sonnaajo on, kani ko tuma, nde fii wondigal nder suudu no woole, ko tuma taw wondeteeɗo on ari. O wi, "Wala tankihul mushrikati", wota on resu shirkooɓe ɓen. Wota on resu shirkooɓe ɓen, hatta yu'minna, haa ɓe gomɗina. Aya on ari, o mofti, o huuɓiti ɗo kala shirkanɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Woni shirkiranɗo Allah rewugol sanamu, woni shirkiranɗo mo shirk ahlul kitab on, wi'ugol Isa ko Allah, maa ko ɓiɗɗo Allah, maa Yahud ko waɗi kon wi'ugol Uzair ko ɓiɗɗo Allah. Woni ko shirk ɓen ɗon on o waɗi, woni ko shirk wasani yuna en, animiste ɓe ɓen, rewayɓe sanamu ɓen, rewa kaaƴo e lesakoy, e lekkoy e lesakoy. Aya on mofti fow. Kono aya on ko min al ammi alladhi urida bihi al khas, aw min al ammi al mukhassas. Ko moftuɗo kono himo hertinana, himo ittintinana. Aya on ka Maida no ari, ittintini rewɓe ahlul kitab ɓen, chrétien e juif ɓe ɓen. "Wal muhsanatu min al mu'minat, wal muhsanatu min alladhina utul kitab." Ɗum ko ma'tuf ala al yawma uhilla lakum. Daginanama on ɓen. Allah no daginani en, enen julɓe ɓen, jombugol sonnaaɓe chrétien ɓe ɓen ma juif ɓe ɓen. Kono o daginana en okkugol ɓe sonnaaɓe meɗen ɓe yo ɓe jombu. O harminani en, harminirani en o aya ɗo. E ko wona o ɗo kaari ɗon ka Mumtahana, resugol heeferaɓe ɓen e sirkanooɓe Allah ɓen, rewooɓe sanamu, e kala tawowo wona chrétien jo ma juif jo. Ko woni rewde o hannde kadi ko hedditi. Aya wano ardi noon ka Suratul Mumtahana, "Wala tumsiku bi isamil kawafir." Wota on jogito dewle heeferaɓe ɓen. Wota on jombu ɓe few. O addi ɗo, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'min." "Wala amatun", o wi, "Mi wondi wondema korɗo, mu'minatun, gomɗinɗo, khayrun, ko ɗum ɓuri moƴƴude, min mushrikatin, e di ko sirkowo hawni on. Hay haawi on, hawni on, ŋari on. Hay hawni on, dambe on. Hay hawni on gandal ko on jogii, ma jawdi ko o jogii, ma iwdi makko. Hay ɗum hawni on, hay ɗum weli on haa yawti keerol, Allah wi korɗo gomɗinɗo on no ɓuri oɗo sirkowo. Woɓɓe wi, ko hakkunde korɗo e dimo wona woleede. Korɗo gomɗinɗo on no ɓuri dimo sirkowo on. Woɓɓe wi korɗo on ɗo na korɗo enen ko wiyetee kon korɗo, ko jeyal ngal Allah jeyi ngal fof, sonnaaɓe ɓen fof ko horɓe Allah. Ɓe wiyeten rimɓe, ɓe wiyeten jiyaaɓe fof ko horɓe Allah. Enen kadi worɓe ɓen fof ko en maccuɓe Allah, ko en jiyaaɓe makko. Woɓɓe wi ko ɗum ɗo woni ko faandaa. Woɓɓe wi ko enen ko wiyeten kon maccuɗo e korɗo wona woleede. Ala kulli haal, gomɗinɗo on hino ɓuri sirkowo on. Ɓe woni ɓe ɗiɗo noon ko horɓe, ɓe woni ɓe ɗiɗo noon ko rimɓe, ɓe woni oya ko dimo, oya ko korɗo. No woniri o, gomɗinɗo on himo ɓuri sirkowo on. O wi, "Wala tunkihu", wota on resin, "al mushrikina", sirkoɓe worɓe ɓen kadi. Ta on resin ɓe. Wota on okku ɓe ɓiɓɓe moɗon, ma bandiraaɓe moɗon, ma neniraaɓe moɗon. Ta on resin ɓe few. Hatta yu'minu. Ndaare aya on kañum wi'aali ɓiɓɓe mooɗon. Ko fii yo moftu kala sonnaajo. Kala sonnaajo mo wonɗaa waliyu mum, wonaa ya resi mo sirkanoowo Allah subhanahu wa ta'ala. O wi hatta yu'minu, haa ɓe gomɗina. Si woni ɓe gomɗini, al islamu yajubbu ma qablahu. O wi wala abdun, mi wondi wonde ma jiyaaɗo, mu'minun gomɗinɗo, khayrun ko kañum ɓuri moƴƴude min mushrikin edi shirkowo on. No jantorɗen noon naane ka korɗoɗa, ko noon kadi ɗo, jiyankaaku ngun. Woni ko jiyankaaku mawngu ngun, jeyal ngal Allah e jeyal ngal fof faanda. Woni ko jiyankaaku ngu enen annduɗen ngun ko kaari je kaari, sabu macca ngal ko woni hakkunde maɓɓe. Ko woni wo e muɗum, ɗi ɗiɗi noon hiɗi woola, ɗi fof noon hiɗi naati ley aya on. Neɗɗo gorko gomɗinɗo hino ɓuri shirkanɗo Allah, hay si oɗa ko ɓiɗɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo noon alaa no ɓiɗɗo shirkowo. Kono tawde ko Nulaaɗo ɓuri wonde tedduɗo on, dambe koye teddu haa ɗon. Awa hay si koye maɓɓe o wii ma ɓiɗɗo ɓiɗɗo maɓɓe. Haa ka dambe makko ɗen teddi wo, gomɗinɗo Allah on, hay si ko maccuɗo ɓii maccuɗo ɓii maccuɓe ɓii jaasuɓe ɓii noone on fof, enen ko wiyete ka aduna, himo ɓuri oɗa. Ko kanko woni ko haana resineede, wona oɗa. Allah wi, "Walaw a'jabakum," hay o haawi on, hay haawi ɗon mo, hay so kanko woni président de la République on, hay si ko ministre, hay so kanko woni gouverneur banque centrale on, hay so kanko woni chef état major on, dambe e darja ko mari o ko mari, si woni ko shirkowo, haray Allah wi wota resin mo, hay haawiɗa ko mari kon, haawo ɗon kono yo haaɗu ko haawiɗa ɗon. Allah wi fi honnun non, o wi ko tawde ulaika ɓe ɗo, ɓe shirkanoɓe Allah, yad'una ila nnaari, hiɓe nodda faade e yiite ngen. Yo goɗɗum go rewe ko wona Allah, ɗum ko wi'ugol mahen naaten ka yiite non. Ɓa mo maayi e shirk, o mara werde si wona ka yiite, kadi ko o heddoytoɗo ton pooma, pooma yanke o yaltata ka yiite. Ɓe ɗo non ko noddata ko e ɗum. Wallahu, Allah non, yad'u, himo nodda, ilal jannati, e aljanna on, are ka aljanna. Hono Allah wiiri non e aya goo, "Wallahu yad'u ila dari salam." Allah hino nodda faade e galle kisal, galle ɓuttu, galle deeƴere, galle welo welo, galle teddungal. Wallahi, aljanna on ko teddungal e neema. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on okkoren. Allah koye ɗum ɗo woni e noddude. "Wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirati," kañum e hafranal yaafa, fii en no, hafranal yaafagol bakkatuji meɗen. Ko ɗum o noddata en e muɗum. Tuuben, ruttoɗen e makko. Waɗen moƴƴereeji, o waɗana en njoddi. Woɗɗitoɗen boneeji mawɗi ɗin, sabu ɗum o montana en tosoki ɗin. "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum." Si tun on woɗɗitike mawɗi ɗi haɗa ɗon ɗin, min montanay on, min suddana on, min heefa, min itta tosoki ɗi faggitoto ɗon ɗin. Allah koye ɗum ɗo woni en e noddude. O wi ɗum non, "Bi idnihi." Bi idnihi ɗo, no wayi wa bi idnihi mo jantiɗen on ñanden. Ka Allah wi ɗon, "Fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi idni." Bi idnihi, e duŋaye makko. On duŋaye ɗon ko yamirore makko nden e sharia makko on. Ko ni karama ko ɓe tafsir ɓen ɓe firiri kalima on. Ɗo wo e oya ka feƴƴuno ɗen ɗo wo, bi idni, bi amrihi wa shar'ihi. Ko ɗum woni duŋaye makko on. "Wa yubayyinu ayatihi," Allah hino feŋŋina ayeje mum ɗen, "linnasi," wonande yimɓe ɓen, mo laɓɓina ɗe, himo fensita ɗe, wonande ɓe yimɓe, "la'allahum," belajo kamɓe, "yatadhakkaruna," ɓe waajitoto, ɓe annditay. Dow o wi'i, "Tatafakkarun," miijito ɗon. O wi'i ɗo, "Yatadhakkarun," waajito ɗon. Neɗɗo si woni o miijitike, o yi'i, o faami, o waajito non, o gollitira ɗum. Ɗum wonana mo waaju. O gollitira ɗum, o ɓiƴa hoore makko e hoore ɗum, o howa hoore makko ɗon. Hara o jaɓaali yaltugol e kan gonga ɗon, o yaha e fenande. Ko ɗum waajitagol. Anndita, wattana ila, gollira hakkille maɗa ɗen. Ko non ko faandiɗen non e gollirgol hakkille mum, ko so woni a jannama, a faaminama, a yi gonga kan, hakkille maɗen jokkine ɗum ɗon. Na innugol ko ya ugginano tun an tun e hoore ma e bindi ɗin ma e defte ɗen. Wona non. Na ɗum woni ko faandiɗen. Allah wi, taman o aya ɗo hino holli wondema sonnaajo ko resinte ɗum. Allah wi, "Wala tunkihu," wota on resin. O wi alta sonnaaɓe resin hoore mum. Wota on resin, ɓen no holli sonnaajo ko resinte ɗum, o resinta hoore makko. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hollirno, sonnaajo resinta sonnaajo, o resinta hoore makko. "La tunkihul mar'atul mar'ata, wala tunkihul mar'atu nafsaha." Ɓe maaki, "Allati tunkihu nafsaha hiya zaniya." On resinoowo hoore mum, ko waɗoowo zina on. "Wa yas'alunaka," kadi, "anil mahidi," fii fiilayru ndun. Fiilayru rewɓe ɓen. Ella mo ɓe heɓata on e nder lewru ndun. Sahaabaaɓe ɓen lanndii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko honɗum woni tippagol o aaya ɗo kadi sabu muɗum? E Yahud, ko kamɓe wondunoo e Ansaar en Madina, kamɓe hoddunoo. Muhaajiruun en feri, ari Madina wondi e maɓɓe, tawi Ansaar no mari jikkuuji ɗi Yahud jogii. O anndi Yahud ko yimɓe ganndal, ko yimɓe annabaaku, ko yimɓe defte. Ɓee ɗaa ko yimɓe sanamu. Ɓe alaa ganndal, ɓe alaa deftere, ɓe alaa diina. Ko woti yaata ɗa ɗaɓɓane hoore mum lekkun, lesa kun haa moƴƴa, jalbina kun, wuja kun, ara yowa kun ɗo, ara waɗa ɗon ni, ugginano kun ɗon, toro kun ɗon, ɓatto kun. Ko diina maɓɓe kan ni. Hiɓe anndi ko e fenaande ɓe woni. Ko ɗum si ɓe teddinno Yahud, tawde Yahud no mari annabaaɓe kañum, no mari defte iwɗe ka Allah. Sabu ɗum, jooni noon jikkuuji ɗi ɓe yiirayno ɓen, ɓe ƴettayno. No tawanoo non e jikkuuji Yahud, sonnaajo si woni o fiilike, on ɗon haray o taƴaama. Ɓe ñaamidataa e makko, ɓe wondataa e makko suudu, ɓe accanay mo chambre on, suudu ndun ka woni ɗon. Ɓe jooɗodataa, haray o waɗaama sera, o isolaama, wasi ko coronavirus nangi mo. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on hisin en. Ko ni ɓe siforno. Nan ɗon ni si coronavirus détectama ɗo e goɗɗo ko watte ɗo sera, kanko tun. Ko non ɓe siforno hakkunde maɓɓe e sonnaaɓe ɓen. So woni o fiilike, o woni sera, o ñaamidataake, o jooɗodataake, o ñallidataake, o hawtataake suudu, kanko tun, haa tuma fiileere ndun taƴi. Ansaar en, kañum kadi, ɗin piiji tawi ko ɓe yiɗi ɓe ɗaw, ɓe sikkay ko diina. Ɗum fii ɗum haawi ɓe, haa ɓe lanndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi Nulaaɗo ko honno woni fii du fii, ko honno men wondirta e sonnaaɓe ɓen e o alhaali ɗo? Allah wi, "Qul," wi'u ɓe, "huwa," kañum fiilayru ndun, ɗan ƴiiƴan, "adan," ko lorra. Adan ko tuundi, ko soɓe. Fa'tazilu, ko ɗum ɗo ko anndingol ngol ko honɗum non. Jooni non mo addude ko honno ɓe wondirte. O wi, "Fa'tazilu," pottite, "annisaa," sonnaaɓe ɓen, "fil mahidi," ka fiilayru. Woɓɓe wi fil mahidi on ɗo, ko nokku ka ƴiiƴan ɗan yaltirta ɗum, ka farji sonnaajo on. Pottito sonnaajo on ka farji makko. Ko ɗum woni ko aaya on faandi fil mahid ɗo. Woɓɓe wi fil mahid on wonaa nokku on woni ko faandaa, ko saa'i on. E saa'i fiilayru ndun pottito sonnaajo on. Jooni non ko honɗum woni on pottitagol mo, honno o pottitorte? Sunna on kañum woni ko feññini ɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hakkunde maɓɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ɓe ñaamidayno hara ɓen no fiili. Bal Aisha filli, o wi o ƴettayno ƴiyal, o ñaama teewu on e maggal, heddo o jonna Nulaaɗo, Nulaaɗo waɗa kara muɗum on ka Aisha ñaamir ɗon tigi, hara himo fiili. O ƴettayno ndiyan, o yara, o jonna Nulaaɗo, Nulaaɗo waɗa kara muɗum on ka Aisha wallinno ɗon kara muɗum on, ɓe ƴetta ɗon, ɓe yara. Ɓe ñiddintaano, ɓe iññintaano. Ɓe tuɗayno sala maɓɓe on, Aisha lootana ɓe sala on, o peeñana ɓe, o moƴƴinana ɓe, ɓe kafayno danki, ɓe waalayno e danki wooti. Hay Aisha no filli e hadis goo, o wi kanko e Nulaaɗo ɓe waalayno nokku gootun hara himo fiili, wonde ƴiiƴan ɗan modda e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On anndi ɓaawo ɗo hari protection ji ɗi woodi fen ɗo alaa. Ƴiiƴan ɗan, si woni moddi ka conci maɓɓe, o wi ɓe loota ɗon tun, ɓe yawta ɗon. Yani si sinti ɗo, ɓe lootta, ɓe uppata doloken fof. Ko ɗon tun ɓe on lootude ɓe itta. Ma ɗum modda ka ɓanndu maɓɓe, ɗum no holli ɓe waalayno nokku gootun haray ɓe notondiri. O wi'i si hewtiiɓe ka ɓanndu, ɓe loota ɗon tun. Ɓe lootantaako, loota ɓanndu fof fii ɗum ɗon tun. Ma loota koyngal ngal fof, si ko ka koyngal ma junngo ngon fof. Nokku ka tuuni ɗon, ɓe loota ɗon. Ɗum ɗo ko ɗum holli, ko wondema sonnaaɓe ɓen, fii hiɓe on saa'i ɗon, na ya iññin mo, na ya ñiddin mo. Ko alhaali ko Allah waɗi e makko. Haray, ko ya wonde e makko, no wowɗo wondirde non. Ko pottitoɗo e makko, ko sariya wi kon ya pottin. Ko honɗum woni ɗum? Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaabaaɓe lanndino ɓe, ko honno goɗɗo dakmitoto e sonna muɗum si woni himo fiilaade? Ɓe maaki, hiɗa mari piiji ɗin fow, si wonaa wondugol e makko, e jimaa. Ko ni nula, so ni woni sunna on e wondugol e sonnaaɓe ɓen e saanga ka ɓe on ɗon e fiilaade. Wondugol makko tun e mbalndi. Renndiigu ngun, ko ɗum ɗon tun woni ko Islaam on haɗi. Ko ɗum woni fa'tazilu nisa, pottiteeɓe ko ɗum ɗo. Amma ka chambre, ma yon kafu danki, ma yon suddu suddaare wootere, ma yon ñaamu e miran gooto, ɗum ɗo serta fewndo ka o fiili e fewndo ka o fiilaaki fof ko gootum. A tonganaaka hay huunde e muɗum. Bal ƴettugol on jikku, ko jikku Yahuud non. Ko jikku Yahuud, haray e ko jama wattuyla, no woodi yimɓe so woni sonna maɓɓe no fiili ka leydi ɓe waalata. Si tawi ko fii wota tuyo oti memmino o wonde e sonnaajo on e on saa'i ɗon, haray na ella. Sabu pottitagol ko haɗaɗaa kon, hiɗa lannda ɗum. Ko annduɗaa pottinte ko haɗaɗaa ko o waɗu. Kono ko sabu iññingol mo, ma ñiddingol mo, haray a jaasini hoore ma, a ronditike bakkatu. Sabu on sa iññinii mo, sonna ma haray a iññinii hoore ma. An ko kanko, kanko ko an, on ɗiɗo ko on huunde wootere. Allah wi pottiteeɓe ka fiilayru. Woni en wi'u nokku fiilayru ndun, woni en wi'u saa'i fiilayru ndun. Maana on fi nihaya ko huunde wootere, en yewti ɗiya piiji hedditiiɗi fow haɗaaka. O wi, "Wala taqrabuhunna", wota on ɓatto ɓe, "hatta yatuhurna", haa ɓe laaɓa. Ɓattagol ɓe ngol ɗo, ko tentingol pottitagol ko wi'aa ɗo kon. Kadi ɓattagol ngol fow ko ɓattagol ko yewtuɗen kon ka renndiigu. Amma ko hedditi ko fow naata e haɗoore nden ɗo. Wota on ɓatto ɓe hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Jumhur on ko ni janngiri kalima on, yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Laaɓugol ngol ɗon ko taƴugol ƴiiƴan ɗan. Hamza wal Kisa'i wa Khalaf wa Shu'ba, ɓee ɗo ɓe janngi kalima on hatta yattaharna. Hatta yattaharna. Aslu kalima on yatataharna. Ta on ƴetta waɗa idgham e nder ta on. Ta toɓɓe on ƴetta naada e nder ta koyngel. E nder ta koyngel on. Woni ko ɗum addi ciddal ngal hoore ɗon woni yattaharna. Haa ɓe laɓɓintino. Haa ɓe laɓɓintino. Jooni non, so woni en ari e o riwaya ɗo, ɗimmo mo jantiɗen, haa ɓe laɓɓintino on, ɗum ɗon no annda no feƴƴi taƴugol ƴiiƴan ɗan. Parce que taƴugol ƴiiƴan ɗan na laɓɓintinagol mo kanko. Ɗum ɗon ko Allah taƴi. Laɓɓintinagol mo ngol ko honɗum? Ɗum ɗon karamokooɓe ɓen, woɓɓe no wi'i ko lootagol ngol. Woɓɓe no wi'i ko salligagol. Aqalli sey ko ma o salligo. Kono non ko ɓuri sellude kon, ko lootagol ngol. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon tigi tigi, ko lootagol ngol. Haa o looto lonngal. Ko ɗum woni yattaharna, ɓe laɓɓintino. Ka riwaya arano mo jantiɗen yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Ƴiiƴan ɗan taƴa. Kono yewtere nde lannaali. Fa idha tatahharna, si ɓe laɓɓintinike, anndi ɗo senndindiri, ɗo riwaya ɗo, o taƴindiri marahilji ɗin, o waɗi escalier, escalier. Wota ɓatto sonnaajo on haa o laaɓa, haa ƴiiƴan ɗan taƴa. Si ɗan taƴi, o looto. Si woni non o lootike, yewtere nden non continue. Ɗa non ñogga, wi'a wota ɓatto mo haa o laɓɓintino. Taban laɓɓintagol mo ko tuma o laaɓi. Kono ɗum ɗon monta, sabu no annda o lootaako, ƴiiƴan ɗan taƴaali. Allah wi non, si woni o laɓɓintinike, fa idha tatahharna, si woni ɓe laɓɓintinike, laɓɓintinagol ngol ɗo wi'ɗen ko ɓuri sellude kon ko lootagol lonngal on. Fa'tuhunna, are e maɓɓe, min haythu amarakumullah, e nokku ka Allah yamiri on ɗon. Si woni ɓe laɓɓintinike, are e maɓɓe e nokku ka Allah yamiri on ɗon, ka Allah yamiri on argol ɗon. Ko honɗum woni on nokku? Ko farji on. Sonnaajo on, o arataake si wonaa ka farji. Wonaa ka duburi, wonaa ka wonaa ɗon. Hay nokku o arataake si wonaa ka farji. Woɓɓe wi min haythu amarakumullah, e noone ma e alhaali ka Allah yamiri on ɗon. Ɗum ko fewndo laaɓal ngal. Yani so woni ɓe laɓɓintinike, are e maɓɓe. Wota on ar non e maɓɓe ko satti o hara si wonaa taw hiɓe laaɓi. Ɓe wondaa e ƴiiƴan, ɓe lootike. Jooni, Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi ɗo argol sonnaajo on hara himo e fiilaade. Ma hara, ma ko atti o laɓɓintinaade. Jooni si woni non woti waɗi. Karamokooɓe ɓen, ono Imam Ahmad, o wi'i, si ƴiiƴan ɗan, oti koye waɗu sadaka dinar. Si woni ko ɓaawo ƴiiƴan ɗan taƴude, koye waɗu sadaka feccere dinar. Taban kaffara alaa e mum. Kono ko ɗum ɗo woni ko Imam Ahmad yaari, sabu hadis mo filli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kono hadis on o ɗuuɗaa doole. Ko ɗum waɗi jumhuur en kamɓe ɓe sellinaali mo, ɓe golliraali hadis on, ɓe wi'i hay huunde fawaaki ma, sina tun a faggitike ko haɗaɗaa, tuubu ruttoɗaa e Allah, hara a tonginaali, torɗaa yo Allah yaafa ma. Allah wi'i, "Inna Allaha", tabiti wondema Allah, "yuhibbu tawwabina", himo yiɗi tuubooɓe ɓen, tuuba e Allah, toro Allah yo yaafo ɗum bakkatuuji muɗum, "wa yuhibbu", himo yiɗi, "almutatahhirina", laɓɓintinotooɓe ɓen. O moftini ɗo tuubooɓe ɓen fii yo moftu tuuboowo e kala bakkatu. O moftini kadi laɓɓintinotooɓe ɓen fii yo moftu kala laaɓal. Gila e laaɓal wona ngal wooleede ɗo ngal. Laɓɓintinagol sonnaajo on si woni o laaɓi e ƴiiƴan ɗan. Woɗɗitagol sonnaajo on ka renndiigu fewndo ka o wondi ɗon e ƴiiƴan ɗan, ɗum ko e laɓɓintinagol jeyaa. Pottitagol mo ɓaawo o laaɓude e ƴiiƴan ɗan ko atti o lootaade, ɗum ko e laɓɓintinagol jeyaa. E denndanangal noon laɓɓintinagol ko annduɗen kon. Allah wi'i himo yiɗi tuubooɓe ɓen, himo yiɗi laɓɓintinotooɓe ɓen. Kala faalaaɗo yo Allah yiɗu ɗum, kala faalaaɗo heɓugol giggol Allah ngol, yo o wonu tuuboowo ruttoo e Allah, o wona laɓɓintinotooɗo. Denndanangal façon laaɓal ngal, laɓɓintino embere no mariɗaa feere nden fof, hara wonaa yawtugol keerol, bonnugol ndiyam ma fantina, waɗa israaf e muɗum. Allah wi'i, "Nisaa'ukum", sonnaaɓe mooɗon ɓen, "harsul lakum", ko gese wonande on. O aaya ɗo, sabu tippagol mo, e toujours ko sabu Yahud. Yahud ɓe marno kadi jikku aada hakkunde maɓɓe. Ɓe wi'ayno si neɗɗo ardii sonna muɗum ɓaawo, o iwtiranii mo ɓaawo, o renndi e makko, kono hara ko ka farjo o renndi e makko. Si heɓike ɗon, ɓiɗɗo on o aray hara ko o marɗo ella ka gite, leelaajo. Jaa al waladu ahwal. Jaa al waladu ahwal. Ko ni ɓe fillori ka riwayat. Riwaya on himo selli, ken himo ka Sahihayn. Jooni non, ɓe firi non on ahwal, ko wondema gite ɗen, ɗe wonay ndeya si no ndaarirde ga, hara ndeya no ndaarirde ga. Mi taƴini ko ɗum leelayagal. Hara gite ɗe alaa ndaari nokku ngu ɗum. Sa yi ndaari nde ɗo, a tawi ɓalehun yi'on kun no fewti ga. Tawa nde ga, ɓalehun yi'on kun no fewti ngo a sengo. Ma hara nde ɗo no fewti ga, nde ɗo no fewti ga. Almuhim, ɓiɗɗo si heɓike e muɗum, o jibinta haray mo mari ella ka gite makko. Ɗum kadi ko aada maɓɓe nun, ansaar en ƴetti on aada e juuɗe maɓɓe ko atti hay Islam, atti ɓe naatude kal Islam, atti Islam arde e maɓɓe. Jooni non, muhajirun en feri ari. Kamɓe ɓe wowtuno wondugol e sonnaaɓe maɓɓe ɓen nooneeji buy, ɓe ardanay ɓe ɓaawo, ɓe ardanay ɓe yeeso. Ko on tun hara, ko ka farji o tigi ari e makko. Woɓɓe maɓɓe kamɓe muhajirun ɗon anndi ardaano e sonna muɗum. Ɓe jombi sonnaaɓe ansaar. Woɓɓe maɓɓe lanndi sonnaajo ardugol non e makko, sonnaajo wi, "O, min mi anndaa ɗum." Kon, si huunde kaari waɗi, ko ni huunde kaari wata, on say muran ɗum hewti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo lannda fii ɗum, aaya on ari, ñawndi ɗum ɗon. Allah wi, "Nisaa'ukum", sonnaaɓe mon ɓen, "harsul lakum", ko gese mooɗon. Sonnaajo ka ka aawetee. Ko ngesa maa ko ka aawata. O wi, "Fa'tu, are, harsakum, ngesa mooɗon kan, anna shi'tum, noone no faalira ɗon wo." Ngesa maa ma, sa faala ko funnaange to ardanta. Sa faala ko ka hirnaange. Sa faala a arda ka daande cangol iwtira ley ƴawa. No gerduɗaa wo, ar tun ka ngesa maa, ta yaw ka ngesa goɗɗo. Sonnaajo on kadi ko non. Sa faala a iwtiranay mo yeeso, sa faala a iwtiranay mo ɓaawo, sa faala no gerduɗon wo, yo taw tun ka ka farji ka Allah yamirma ɗon. Haray, ko ni woni ko aaya on holliri. Anna shi'tum, noone no faalira ɗon wo. Ko ɗum joli e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e ɓayri ɓe lanndama ɗum, ɓe wattaqi dubura wal hayd. Ɓe maaki, fewtin, ma huccin, ko on tun woɗɗito duburi on, woɗɗitoɗaa fiileere ndun. Wota ar e makko ka duburi, wota ar e makko fewndo ka o wonɗon e fiilaade. Amma ko hedditi kon, iwtirɗaa yeeso, iwtirɗaa ɓaawo, fof muɗum hiɗa newnanaa. Lawi, "Wa qaddimu li anfusikum", ardinane wonkiiji mooɗon ɗin moƴƴere. Waɗee golleeji moƴƴi. Ardinane hoore mooɗon moƴƴere e pottitagol e ko ko haɗa ɗon ɗo, argol sonnaaɓe ɓen, ardanaɓe ka duburi, ma ɗum araɓe fewndo ka ɓen fiilaade, ma denndanangal haɗaaɗi ɗi janti ɗen e ngol cortewol ɗo, ma ɗen jantay kala ko sariya on haɗi. Ardinirane hoore mooɗon moƴƴere waɗugol kadi piiji ɗi yamira ɗon ɗin. Woɓɓe firi o, "Wa qaddimu li anfusikum", zikri jantete ɗon fewndo ka jimaa. Anndi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki hadis, mo ari sonna muɗum, o wi'i, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Bismillah, mi fuɗɗori inde Allah, yo Allah, Allah mi torike ma dandu men shaytan, danda shaytan ko arsikuɗa men kon e ɓiɓɓe. Ɓe maki mo jangi o du'a ɗo, sino wondi e sonna muɗum, si ɓiɗɗo hoddirama hakkunde maɓɓe e ndimbaldi ɗon, on ɓiɗɗo ɗon shaytan lorratamo poma. Ko ɗum Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maki woɓɓe ƴettingol konngol ɗon firni ɗo, "Wa qaddimu li anfusikum." Ko ɗum woni janto inde Allah, nde tuma arata yottagol e sonnajo maɗa on. Haray noon, aya on no mofti ɗum ɗon, no mofti dendanangal neɗɗo ko ardinanta hoore muɗum e moƴƴere. Wona ɗum ɗon tum, mo mofti fof, "Wa qaddimu li anfusikum." Wattaqullaha, hule Allah, huliron mo waɗugol ko yamiri on kon, huliron mo pottitagol ko haɗi on kon, dendanangal ko jantiɗen e ɗi darsuji meɗen ɗo, e dendanangal ko en jantaki kala ko Allah yamiri e ko haɗi, neɗɗo on no hani tabutude e ɗum, ko ɗum woni kulol Allah. Wa'lamu, andon, annakum, wondema onon, mulaquhu, ko on hawroɓe e makko, ɗum ɗo ko kamba. Ande de ko on hawroɓe Allah. On wawata ronkude tawede mo. On wawata lawade mo. On wawata waɗude toon folto faltare ha suuɗo. On wawata trompude mo. On wawata hay hunde majjintinde. Haray, ande ko on hawroɓe Allah, ɗum no holli on hawra e Allah, o yoɓa on joddi moɗon ndin. O yoɓira moƴƴere nden, moƴƴereji sowaɗi, sowaɗi, sowindira. O yoɓira bone goto be bone sifa muɗum. Yo Allah taw ko moƴƴereji ɗi marɗen. O wi, "Wa bashiril mu'minin", weltin gomɗinɓe ɓen. Weltinirɓe moƴƴere Allah nden e yurmede makko nden e teddungal makko ngal. Wono Allah wiri noon, "Wa bashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar." Haka aya on jofoyi ɗon. Ko ɗum woni gomɗinɓe ɓen ko weltinirte yurmede Allah nden e yarluye makko on e yaafuye makko on e teddungal makko ngal e aljanna makko on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on jeynu en e yimɓe on aljanna ɗon. Yo Allah montan en bakkatuji meɗen. O ɓeydana en moƴƴireji ɗin. O famina en diina kan. O newinana en gollitirgol. O waɗa en hulɓe mo e dendanal ngal fiyakuji meɗen. Wallahu ta'ala a'lam. Allah wi, "Yas'alunaka", hiɓe landoma, "anil khamri", e fi beere nden, "wal maisiri", e carte ɗen. "Qul", wi'u, "fihima", hino e majji kanji ɗiɗi, "ismun", bakkatu, "kabirun", mawɗo, "wa manafi'u", e naforeji, "linnasi", wonande yimɓe ɓen. "Wa ismuhuma", bakkatu majji on kanji ɗiɗi, "akbaru", ko kañum ɓuri mawnude, "min naf'ihima", e di nafa majji on kanji ɗiɗi. "Wa yas'alunaka", hiɓe landoma kadi, "madha yunfiquna", ko honɗum ɓe nafqata, ko honɗum ɓe sakkoto e jawdi. "Qul", wi'u, "al afwa", koko ɓeyditi kon e haaju moɗon on, koko fawi kon e haajuji mon. Woɓɓe kan no firi afwa on ko newi kon, ko newani ma wo, al mutayassir, karama ko ɓe goo no firiri non. Kadhalika ko wano ni, yubayyinu Allahu, Allah fenginta lakum wonande on, ma Allah fenginiranta on, al ayati, ayaje ɗen, la'allakum, bela jonon jitoto fi aduna on, wal akhirati, kañum e fil akhara on. Wa yas'alunaka, hiɓe landoma kadi, anil yatama, fi al yatima ɓen. Qul, wi'u, islahul lahum, moƴƴinangol ɓe, khayrun, ko ɗum woni ko moƴƴi kon. Wa in tukhalituhum, si woni on jillondiri e maɓɓe, fa ikhwanukum, hare ko musidɓe mon. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo andi, al mufsida, on bonnowo, min al muslihi, e on moƴƴinowo, himo sennindiri. Walaw sha Allahu, si Allah yiɗi, la a'natakum, o ɓittinanay on, o sattinana on, kono o waɗali ɗum. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, azizun, ko fooluɗo, ko tedduɗo, hakimun, ko ñeñuɗo. Wala tankihul mushrikati, wota on resu sirkoɓe Allah ɓen, rewɓe sirkanoɓe Allah ɓen, hatta yu'minna, ha ɓe gomɗina. Wala amatun, mi wondiri wondema korɗo, mu'minatun, gomɗinɗo, khayrun, ko kañum ɓuri moƴƴude, min mushrikatin, edi on sonnajo sirkowo. Walaw a'jabatkum, hay on sirkowo ɗon hawni on, hay yiɗuɗon mo. Wala tunkihu, wota on resu, wota on resin, al mushrikina, worɓe sirkoɓe ɓen, hatta yu'minu, ha ɓe gomɗina. Wala abdun, mi wondi wondema jiyaɗo mu'minun, gomɗinɗo, khayrun, ko kañum ɓuri moƴƴude, min mushrikin, edi on sirkowo. Walaw a'jabakum, hay o haawi on. Ulaika, ɓeɗo, yad'una ila nnari, hiɓe nodda faade e yiite ngen. Wallahu, Allah, yad'u, himo nodda, ila aljannati, faade e hafranal ngal, bi idnihi, e duŋaye makko. Wa yubayyinu ayatihi, himo feññina ayaje makko ɗen, linnasi, wonande yimɓe ɓen, la'allahum yadhakkaruna, ɓe wajitoto. Wa yas'alunaka, hiɓe landoma kadi, anil mahidi, fi filayru ndun. Qul, wi'u, huwa, fiilayru ndun, adan, ko lorra, fa'tazilu, pottite, annisaa, sonnaaɓe ɓen, fil mahidi, ka fiilayru. Wala taqrabuhunna, wota on ɓatto ɓe, hatta yatuhurna, haa ɓe laaɓa. Fa idha tatahharna, si ɓe laɓɓintinike, fa'tuhunna, aree ɓe, min haythu amarakumullah, e on nokku ka Allah yamiri on ɗon. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, yuhibbu tawwabina, himo yiɗi tuubooɓe ɓen, wa yuhibbul mutatahhirin, himo yiɗi laɓɓintinotooɓe ɓen. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.